Ɓe wi kadi no tawa e ɓural maɓɓe kamɓe Sayyiduna Bilal radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu. Nyande Allahu subhanahu wa ta'ala on newnuno Makka uddita. Eɗon andi en yewtuno ka issa Nelaɗo, ɓay ɓe feri ɓe senike Madina, ɓe woni Madina ha Islam on heɓi doole, Islam on heɓi armée. En yewtuno ko honno Allahu on newniranno Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam senagol honto Makkatul Mukarrama. Jonno nyande Makka udditano, nyande Allahu on firuno o ɗo sura, "Idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja." Nyande ɗum ɗo laatino, nyande Allahu on newnuno Makka uddita, ndaare ɗo kadi moƴƴere e yurmende e démocratie mo Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam jogino on, mo ɓe wanno on hakkunde ɗe ɗo mofte maɓɓe. Fi andingol ɗen toujours neɗɗo on ka Allah, ko imanu ma on ɓurnata ma ka Allah. Wona ngarikin, wona dambe ɗen, wona jeyede e nde ɗo miside, wona iwgol e ngol ɗo leñol, wallahi. Ɓe wi hon ɗum Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓay ɓe udditi Makka, sanamuji ɗin fof lancama, tawi taho joginoɓe saabije ɗin, ko leñol no wi'eteno Bani Shayba. Bani Shayba, tawi no jogi saabije ɗen goto e gorol maɓɓe ngol no wi'eteno Uthman ibnu Talha. Joni ɓay ɗumaji ɗin lancama, sanamuji ɗin Makka fof lancama. Joni tawhid on ñiiɓi, Islam on hetti Makka. Heferaɓe ɓen, hejjinoɓe ɓen fof, ɓe natali ɓen dina dogi natoyi ka cuuɗi maɓɓe. Woɓɓe maɓɓe ari fattinike Nelaɗo, wi Nelaɗo, "Min tuubi ko min bonnuno ma kon, ko min raɗino ma kon ɗo o. Min jaɓi, min andi wondema Allahu on o ɓurnima e hoore amin." Joni non ɗo, ɓe wi Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe immini goɗɗo. Woɓɓe wi ko Bilal tigi ɓe nulno, woɓɓe wi ko Abbas, woɓɓe wi ala kulli haalin, ko goto e sahabajo maɓɓe ɓe nuli, ɓe maaki, "Idhabu ila Bani Shayba." Yahe ka Bani Shayba, noddanol lan oɗo hombo Uthman ibnu Talha. Kanko jogino saabije Kaaba on. On andi hari suudu Kaaba ndun, ko nden, hari ko nder ton Qurayshiyankoɓe marayno piiji maɓɓe ɓurnoɗi mawnude. Bafal ngal har no waɗa, no sokano, par ce que hari fof no teddinno suudu Kaaba ndun. Nelaɗo noddi oɗo Usman ibnu Talha, ɓe maaki, "Yahe jaɓanol, addanol lan saabije ɗen." Ɓay ɓe yahi saabije ɗen addama. Ɓe hendike saabije Kaaba on kamɓe Nelaɗo. Ɓe udditi suudu Kaaba ndun. Ɓe wi ɗo, sahabaɓe buy wi Nelaɗo, "Hannden kadi wota en jonnitu Uthman ibnu Talha saabi Kaaba on." Par ce que wona yimɓe gomɗinɓe Allah. Ƴette leñol goo, jonnon saabije ɗe, ma non tigi jogo ɗon. Nelaɗo maaki laa. Ɓay ɓe gayni, ko ɓe woni wadde kon, Islam on hetti dole mum ɗen, ɓe nodditi kadi oɗo Usman ibnu Talha. Ndaare démocratie Nelaɗo, ndaare nunɗal Nelaɗo ngal. Ɓe maaki nodde Usman ibnu Talha. Ɓe noddi ɓe. Ɓe maaki jogo saabije ɗen. Ɓe maaki o saabi ndu suudu Kaaba, iwata e juuɗe moɗon ila yawmil qiyama. Ɓe maaki jaɓata ɗe saabije e juungo moɗon onon Bani Shayba, sina toñowo, illa zalim, sina toñowo. Ɗo ɗo miɗa andi ko fi Bilal wonɗen, kono en wattortun oɗo hombo, yani Uthman ibnu Talha. Idan en andi o addi saabije ɗen, Nelaɗo ƴetti saabije ɗen, ɓe jonnitimo kanko Uthman ibnu Talha, ɓe wi ha ka wonɗen ɗo hande, ko leñol maɓɓe ngol kamɓe jogi saabije suudu Kaaba ndu. Sabu Nelaɗo makuno, saabi on o woni e jungo moɗon, o halfinama on onon Bani Shayba ila qiyami sa'a, ha nyande darngal dari. Ndaare Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, nden nyande ɓe wonduno e kohoɓe sahabaɓe ɓen, kohoɓe Qurayshiyankoɓe ɓen. Kono kon ɗum Nelaɗo waɗi. Ɓe wi ɓay suudu Kaaba ndun udditama, Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe yeƴƴiti ɓe laari sahaba e maɓɓe ɓen, ɓe maaki, "Ayna Bilal?" La ilaha illallah. Ɓe maaki, "Honto Bilal? Noddanelam Bilal." Yo Bilal ar. Bilal ari, woɓɓe wi kamɓe tun ɗiɗo. Woɓɓe wi Nelaɗo wattuno ɗo wano Uthman ibn Affan e woɓɓe goo seeɗaɓe. Kono Sayyiduna Bilal, Nelaɗo maaki, "Hayya, udkhul ma'iya fil Kaaba." Ɓe maaki, "Naatu ka suudu, may naaten ka suudu Kaaba." Ɓe wi Sayyiduna Bilal e Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe tawa e atiɓe juulugol ngol ka nder suudu Kaaba, nder ton, udditugol baafal suudu Kaaba on, naata juula fi jawfil Kaaba. Ka nder suudu Kaaba, Allahu on okki Sayyidina, ndaare Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe maaki, yo Sayyidina Bilal naatido e maɓɓe. Ɓe acci buy Qurayshiyankoɓe, buy kohoɓe, buy milliardaire ɓe. Ɓe maaki, "Bilal ar ɗo. Ar naaten." Sabu nyande goo, si tawi a piyanoma Makka, a waɗanoma maccuɗo Makka ɗo, a gollinama golle ɗen fof, a fima liɓama, fima jasinama, hande ko a tedduɗo yo Bilal. Hande ko a tedduɗo, Allahu on ɓanti fima. Ar naatida e an ka suudu Kaaba, juula. Sayyidina Bilal naati ka suudu Kaaba, ɓe juulide e hombo, e Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum ɗo kadi ko ɓural e ko Allahu on waɗani ɓe kamɓe Sayyidina Bilal. Bal wona ɗon hatti, ɓay ɓe yalti, Nelaɗo maaki, "Bilal, ar ɗo. Nyande goo a piyanoma suudu Kaaba. Yani Makka ɗo, a raɗama Makka ɗo. A waɗama piiji ɗin fof Makka ɗo. Fima liɓama fi Makka ɗo." Ɓe maaki, "Bilal, ko ayo Bilal, ƴew ka hoore suudu Kaaba, noddina." Subhanallah. ƴaw ka hoore suudu Kaaba. Fii on ɗum Nelaaɗo suɓaali Abbas, bappa maɓɓe, Sayyiduna Abu Bakrin, sabu nden ñande, ɗum hari ko tawanongal e teddungal ko neɗɗo ɓurayno heɓude nden ñande yeeso ɗee ɗoo mofte. Ƴawgol ka hoore suudu Kaaba. Noddingol. Nelaaɗo maaki Bilal ƴaw ka hoore suudu Kaaba. Noddin. Hannde, si ɓe liɓiino fii maa, hannde Allaahu on ɓantii fii maa. Ɓe maaki, "Yaa Bilal, wallahi alladhi la ilaha ghayruhu." Ko ayyo Bilal. Mi wondiri on Allaajo mo tawi reweteeɗo alaa si wonaa kañum. Ɓe maaki, "Inna hadhihi al-Ka'ba inda Allahi azima." Ɓe maaki, "Wallahi ndu suudu Kaaba ko teddundu ka Allah ni, ko marndu valeur ka Allah ni, ko marndu martaba ka Allah, ko hormarteeru ni Allah." Yani hormanteeru ni ka Allah. Ndu suudu Kaaba. Ɓe maaki, "Kono wallahi ya Bilal, al yawm, hannde, anta a'zamu inda Allahi min al Ka'ba." Ɓe maaki, "Hannde Bilal an, ndu suudu Kaaba ɗo e teddude, e marde hormanteeji, e marde valeurji ka Allah. Hannde an hiɗa teddi ka Allah ɓuri ndu suudu Kaaba." Ƴaw ka hoore suudu Kaaba. Wonaa de daragol ka leydi. Ƴaw hoore dow, tumbitoɗaa dow ton noddinaa ya Bilal. Tawi ɗum ɗo kadi ko moƴƴere, ko martaba mo Allahu on okki ɓe, kamɓe Seydina Bilal. Sabu nden ñande kala suɓanooɗo ƴawi nder ɗon, haray ko patron e patron sahabaaɓe ɓen. Bal e riwaaya goo woɓɓe wi'i, tawi ɓe waawataa ƴawde, kamɓe Seydina Bilal. Suudu Kaaba ndun no toowi. Ɓe waawataa ƴawande hoore maɓɓe. Ɓe wi'i Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe ndaari hooreeɓe Quraysiyankooɓe ɓen, koohooɓe ɓen, woɓɓe no wi'i déjà no tawano e maɓɓe Umar e Abu Bakrin Siddiq. Ɓe wi'i, "Aree daroɗon ɗo, Bilal ƴetta koyɗe makko ɗen, o tippa ka balaaje mon, o nanga suudu Kaaba ndun, o ƴawa." Idan, imma ko ɓen ɗon, imma ko woɓɓe goo Nelaaɗo suɓudo ɓurɓe, woɓɓe e tawaaɓe ɓurɓe marde martabaaji hakkunde Quraysiyankooɓe ɓen. Ɓe wi'i, "Onon ɗo, ko onon woni leñol Quraysh, ko onon wi'anoo no moƴƴi, ko onon wi'anoo hino mari valeur. Awa hannde aree oo jiyaaɗo ɗo o, wonnooɗo ɗo hannde ko liɓanooɗo fii mun, ko jaasinaaɗo, aree daroɗon ɗo, o tippa ka hoore balaaje mon, o ƴawa ka hoore suudu Kaaba." Kono ko maa gere haa Bilal hewtoya ka hoore suudu Kaaba. Fii honɗum Nelaaɗo waɗiri ɗum? Anndingol ɓee ɗo e jaka martaba neɗɗo on wonaa gori makko ngin, wonaa leydi ka o iwi ɗon, wonaa ko o feƴƴini kon e ngurndan makko ɗan, bal ko hakkunde makko kanko e Allahu Rabbus Samawati wal Ard. Sayyiduna Bilal, ɓe ƴawi ka hoore suudu Kaaba, ɓe dari, ɓe noddini, tawi nden ñande Nelaaɗo no wondunoo e plus de 10 000 sahaba. Plus de 10 000 personnes no wondunoo e Nelaaɗo nden ñande, ñande Fatihi Makka, ɓee ɗoo fof no dentiti, no ɓantino haynaade Sayyiduna Bilal ka hoore suudu Kaaba, hiɓe noddinande Allahu Rabbus Samawati wal Ardi. Awwalu man rafa'a kalimatu tawhid aliyan fawqa al Kaaba. Kamɓe woni atiiɗo noddingol, feññina diina kan e hoore leydi Makka ndin, ndi fop mayri. Sabu wi'uɗen fewndo Nelaaɗo e wonnoo Makka, hari ko suuɗagol rewa Allah. On se hari noddintaake. Ko hay juulugol ma ngol ko yaa suuɗo. Idan atiiɗo daragol noddina kalimatu tawhid on nootitoo e nder pelle Makka ɗin, nootitoo e nder cuuɗi Makka ɗin ko hombo? Ko Bilal ibn Rabah. Oo ɗoo neɗɗo ɓaleejo, habashiyankeejo, wonno o tawi ko jiyaaɗo. O wi'i haa honto Allahu on ɓanti mo ka? E wi'i fewndo o lettano, Allahu on testuno mo, o jonna lette ɗen fuu, o wi'i, "Ahadun ahad. Ahadun ahad." Allah ko gooto, Allah ko gooto. Ɓay o rukaama ka leydi sabu kalimatu tawhid, o rukaama ka Allah sabu Allah. Allahu on ɓanti fii makko e hoore sahaaba ɓen fuu, tawi nden ñande o ƴaway ka ɓuri toowude. Tawa kadi ko Nelaaɗo Allahu on yamiri mo, o noddina, fow jento, fow wulla. Ɓe wi'i ɓay nden ñande Sayyidina Bilal noddini ka hoore suudu Kaaba, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe annditi fewndo ɓe wonanoo raɗeede Makka, fewndo Bilal wonanoo letteede, haɓɓanoo wallinaa ka njaareendi. Sahaaba ɓen annditi ko ɓe lettanoo kon e nder leydi Makka, mo kala maɓɓe wulli haa ba'e maɓɓe ɗen fow ɓuuɓi gonɗi. Annditugol Allahu on moƴƴike e maɓɓe, ñande goo hari ko ɓe wonaaɓe raɗeede, ko ɓe wonanooɓe suuɗagol, hannde on ɓe ari, ɓe darike, ɓe noddinita, ɓe hulaa hay e gooto si wonaa Allah. Sanamuuru hay wootere luttaa e nder leydi Makka ndin. Ɗum ɗoo kadi ko moƴƴere nde Allahu on waɗani hombo Sayyiduna Bilal radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu. Na'am. Ɓe wi'i ɗoo Sayyidina Bilal, ɓay ɗoo feƴƴi, ɓe hooti Madinatul Munawwara, ɓe wondi e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓaawo Makka iwteede, ɓaawo Makka udditeede, ɓe yahdi e Nelaaɗo kadi kala gere ko waɗanoo e nder jihaadiji ɗin fuu, ɓe yaha, ɓe daroo, ɓe wakkiloo, ɓe defanda, ɓe darii ɓe ko ɓe waawi kon, haa ñande Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, Allahu on arnoo ƴettiti ɓe. Ɓe wi'i ɓay Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama feƴƴini, Sayyidina Bilal, ɗon anndi e yewtuno nden ñande sahaaba ɓen fow, alaa mo sonjanooki, alaa mo maapanooki, alaa mo hakkille mum piyondiraali. Sabu Nelaaɗo Allahu on feƴƴini, ko ɗon ɓe yahaynoo, ɓe lanndoo lannde maɓɓe ɗen, ko ɓen ɗon wonnoo ko wurniti ɓerɗe maɓɓe ɗen. Jooni non, Sayyidina Bilal, ɓe wi'i, ɓay Sayyidina Abu Bakri lontike, ɓe wi'i yo Sayyidina Bilal ar, yo ɓe ar ɓe noddina. Kono ɓe woowi non noddinirde, noddinirangol Nelaaɗo. Tawi ko Sayyidina Abu Bakr woni khalifa on. Ɓe wi'i premier maɓɓe noddinaano ɗum, ɓay Nelaaɗo feƴƴini, Nelaaɗo wattinaama, walla ado hay ɓe wattineede. Premier noddinaandu ko Sayyidina Bilal waɗi kon ɓaawo Nelaaɗo feƴƴinde. Ɓe ari ɓe ƴawi ka ɓe woowi ƴawgol ɗon ka juulirde Madina. noddingol. Ɓay ɓe maaki, "Ashhadu an la ilaha illallah," laabi ɗiɗi. Ɓe ari ka wi'ugol, "Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah." Ɓe ara ha "Ashhadu anna Muhammadan," ɓe ronki timminde. Ɓe ndaara qabru Nelaaɗo on, ɓe wulla ha daande maɓɓe nden taƴindira. Yani konngol ngol taƴa. Wullugol, sabu ko ɓe yiɗi kon Nelaaɗo. Sabu ko Nelaaɗo waɗani ɓe kon. Sabu ko Nelaaɗo on teddini ɓe kon. Ɓe anndita fii Nelaaɗo. Ɓe wulla ha ɓe ronka ɗan gaynugol. Madina fof nootondira gomɗi. On say ɓe tawi ɓe wawata hande kadi continuegol noddingol ngol. Woɓɓe wi balɗe tati hiɓe etaade. Tuma waɓutu heewi woɓɓe no ɓe ara ɓe noddina. Ɓe ara ha ka "Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah." Kamɓe Seydina Bilal, ɓe tawa ɓe wawata noddinde. Ɓe wawata gañetagol. Ko gomɗi tu woni arde maɓɓe. Ɓe wulla ha ɓe waalo. On say ka raɓɓinɗingol. Woɓɓe wi ko balɗe jeɗɗi, woɓɓe wi ko balɗe tati. Ala kulli halin, ɓe ari tawi ko Seydina Aboubacry woni khalifa maɓɓe on. Ɗon andi ko ɓen ɗon lontino Nelaaɗo. On say ɓe wi, "Aboubacry, mi torike ma, newnana mi accita noddingol. Mi wawata noddingol hande kadi ɓaawo Nelaaɗo feƴƴinde, mi wawata noddinde." Seydina Aboubacry maaki, "Miɗo faala ya noddin, sabu julɓe ɓen no yiɗi hito ma ngon. Miɗo yiɗi min kadi ko mi nanta kon hito ma." Kono ka raɓɓinɗingol ɓe maaki, "Seydina Aboubacry, mi torike ma, newnana mi accita noddingol." Seydina Aboubacry newnani ɓe, ɓe acciti noddingol. On say woni ɗon ha hewti yahugol jihaadi, tawi Nelaaɗo feƴƴini, kono ha joni guerreji ɗin no continuede. On say ñande goo, Seydina Bilal, Seydina Aboubacry nuli ɓe yahu nodda julɓe ɓen, yo ɓe prépare fi yahugol guerre. Ɓe yahi ɓe noddi julɓe ɓen ha fokkita yaheede. Ɓe wi Aboubacry, kamɓe Seydina Bilal. Ɓe maaki, "Newnanan hande mi yalta Madina, mi jokka ɓe ɗo, mi yaha mi waɗoya oɗo guerre. Mi torike ma Aboubacry." Seydina Aboubacry maaki, "Bilal, ɗa andi ko on to mi yiɗuma. Ɗa andi ko on to mi yiɗi yiwgol ma ka saare Madina. Mi faalaka ya yaltu Madina. Mi faalaka ya yahu acca lan ɗo. Mi faalaka perdugol ma. Miɗo yiɗi ko mi yi'ata ma kon, yani Bilal." Kono tawi Seydina Bilal, ɓe faalaka hannden kadi wonugol jinda e nder tande Madina nden, julɓe gono yawde waɗugol guerre. Ɓe faala yawde kamɓe kadi, ɓe dara si ɓe heɓa shahada, walla ɓe heɓa mbarjaari ko woni kon e jihad. Ɓay ɓe sattodi e Seydina Aboubacry seeɗa, ɗon andi e wi'ino ko Seydina Aboubacry soodunoɓe e jungo oya wonnoɗo ɓe lettugol Makka. Seydina Bilal ɓe maaki, "Aboubacry, si tawi ko soodirnoɗa lan ñande soodunoɗa lan Makka, si tawi ko soodirnoɗa lan, ko sabu ma an, ko fiyo mi wonu gollanowo ma an, haray jogolan haɗa yawgol jihadi. Si tawi noon ko soodirnoɗa lan, ko fi Allahu wa rasuluhu, yani ko fi Allah, ko ɗaɓɓugol baraji ɗin ka Allah, haray mi torike ma accitan mi yaha jihadi." Ɓay ɓe wowli ngol ɗo konngol, tawi ɓe wawi Seydina Aboubacry. Sabu Seydina Aboubacry no andi pellet ɓe soodirali Sayyiduna Bilal, si wona ɗaɓɓugol weluye Allah. En yewtino kadi yontere hande, Allahu on o sertanino ɗum Seydina Aboubacry, o wi honɗum, "Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wa la sawfa yarda." Wiwɗen ɗum ɗo ko seedintingol annuye Seydina Aboubacry on, fewndo ɓe sooduno Bilal, ko ɗum Allah teppiniri oɗo aya. Isan Seydina Aboubacry maaki, "Bilal, ɗa andi pellet ko sabu Allah mi soodirma, iwɗo a wawi lan joni yahu." On say ɓe wi Seydina Bilal, ɓe immi, ɓe yaari honto, ɓe yaari Sham. Ɓe yahi, ɓe wonoyi ton waɗugol guerre ji, ha ɓe naatoyi, ha Allahu on tawni ɓe udditede Palestine. Aqsa, ka annduɗen noon hannde, ka julirde nden Aqsa woniri to.